mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. ɓurɗa barade ko kombat maji kombata ko woɗanimi ƴeew allah no seedi natanimi hay 1 centimétre jinmi famde holko addi ɗiɗo woni sadio to ɗi fayi to appartement ko min gonno jemoli fou mo appartement o appartement belɗo machallah kadi ittani tan hoddara tan bon d'accord mi mbaɗano yiiyede mbiɗa haalade wiya machallah esama machallah mbaɗa kankura wonɓe mburni mi ala ko kalden mi ma kono jaabo jombur loppoto bolum ko saami kala hocca an ko min haaldata e ma a faami d'ailleurs an min andi min hamde mema a fiɗani a faamani anda ko tati pirtata so dañi hoɓɓe wiɓe bisimilla ma d'abord somi bismima tan wiyam bi haram mais wiyam yimɓe bisimilla ma anda ko somi bismima tan wiyam bi haram mais c'est pas ça min somi bismima tan jetto nenam jettoɗe a babam an non somi bismi onon ndiɗo ay fara somi bismima mbimami wi mi bismo ma jiwata ɗon deƴƴo kono demkoɗo ko zéro ko zéro oui ko zéro mi toddiɗo valise aji fayi kalne kam ko leeri ko mbawmi famde bon ko pitu ittugo zéro ok allons-y Aïssata arga min ayya yaaru jam yero yaaru so yero aduna ko seese yero ma huɓɓo ma hude tan mbi'a bom pusa haɗa ƴuufa tan yero artir hakkille ma ara yaha leloyoɗa poftoɗa yo allah heedanam yo allah heedanam yo allah heedanam mi lelaki mi neldaki haala so ñawi yo nangde cellu min famille moon pourquoi famille moon nangiron kam min komi ngaha min pourquoi famille moon nangiri kam min komi bolle puyde komi booriye komi ndoni quoi hay fulɓe mi wonani komi ndoni ganduɗa hay nafoore mi ala il faut que mi ɗakke barme tan fawe a faami heɗo a ari a waynima kam abine ar gallam mbimami non mbiɗa kam ko question de kumtari ɓe gara ɓe humto ɓe virgule mammaɓe ɓe jaaha les deux ɓeɗo ɓe gardi goto kala addi valise firti ko ɓe ƴewata ko hodde do te ɗum woggam ki fawanmi hen yoɓe nan ko kalanmi ko yo adduna nan ko ka jamele fou yero wat seese yoɓe jatto yero wat seese sa yiɓe gaddi valise aji mumen ɗo ɗo ɓe gonɗo appartement o délai o gasi ɗum taki ɓe gari ay so ɓe humtima tan ɓe duttoto wat seese deñno hakkille ma ko mbimami ko dar iwani hen arña hen suude enɗam ma nangue koko wuli mbasa wonɗo haɗo wulla ka korɗo arña hen ara he wari kam ana heeɗi horam nde laafa debbo ko laafa gorko wona laafa debbo ɓen fof ƴetta joomi ham bonɗa kumtari mbiɗa eyyi ok il y a pas les soucis kumtari joni yana
11 l'heure bientôt 4 l'heure 5 l'heure 6 l'heure 19 l'heure tenkete min a fotoy horam de hittude mbahno tan jari warde nen an kamiti filmu o woni non wona ñum atunu yan bamma ko foti e bamma ene waɗe mariage a yiyako toon a haalani heen a nelani a neldani ha yoɗani fewani mbaɗa mino tan gatta jahallal ma fewande ha fewande walla mariage bamma welani mo walla wona ɗum wallahi wona ɗum ɗum nanda au moins kam ngara tawamin to appartement to calminamin calmina goggoma koye lewru gorko wona ƴeewa hasko kumtani wiya fodde fof ngara mbiya baba ɗum ɗo ko boggom jeeyi ɗum ɗo mi welto hen mais rien rien du tout yoɗande amen yoɗande baboyam accanam wallahi ɗum nde wona welde kam ha andi ko galle ɗen des fois mami dog ɗon par ce que aɗa andi jooma galle ɗen nani heewi goɗe nani heewi probléme te no woodi ɗi gandanɗa min mi heƴani hen te mi salto min e makko min mbaridira to galle makko ta ko min townimo ko ɗum taki min wonno to liggotono to mi ɓooyi toon ha patron am wi kam esi hana mi wawata wonde toon une semaine mi wona toon mi waɗamo remplacé une semaine mbimo wala ala probléme comme ça mi waɗa distance seeɗa entre am min e jooma galle o par ce que tout le temps so a waɗa mo ko waddat probléme ji waɗi distance une semaine min e makko min garti ko min ɗo woni wassalam yesta onon kay jiiloyɗo e galle moon jiiloyɗo e galle moon gonon hen caggal joni hay yangue bamma yero haɗan moon yaade c'est ça oɗon calcula yero c'est ça onon to pawɗon yero woni to yero yettaki kanko woni jooma Ay. galle ɗen baayo amadou ko ɗum saabi min mi ɗum saabi min mi horta fouta ndax mbaɗa andi no yero waade e maɓɓe koko ƴetti ɓoggol tan haɓɓe kine maɓɓe jooɗe mbaɓɓe tan jooɗe pitali maɓɓe nanguimi ko otage ɓe nangiri ɓeyɓe aysata ɓiyam eyyi yasin ɓiye ɓe nangiri yero ko allah non c'est pas te yero c'est pas dieu yero c'est pas dieu de il est Dieu seul wi de il est bon Dieu seul min musidɓe ni ko mbiyton yero dieu non faut pas confondre yero e wiide comme dieu wona gotum wallahi wonaji yero ko zéro mbiyata ko zéro 0 plus 0 égal zéro ayi an oui aɗa andi yero ko zéro eyyi min Eyyi. aɗa andi min nangirmi yero ko zéro oui kamɓe nangiri yero place allah mais pourquoi onon te armi haalanma ka anda ko ay bamma mo humani o ko guel yero wonno yero yeehi ha wi so mi faami aja hoɗo gorgol mi faami haɗuɗo e gorgol am homon nder homon mi faami omon nder ah bon mi faami ande lokoma nani soos eh ande an ɗe balɗe kay aɗa sanki bamma ko liwayanno machallah Wallahi. ko ñantiɗo rek yiyan bamma ko hawri hen wallahi noddemo sabodiron eyyi noddumo men salmodira noddumo aminata ami kokko faw hen laylay laylay eyi ko laylay faw ɗum gol ma ni aɗa sen jam tan mawɗo jam tan o gorgol ma wonɗo gogo hono mbaɗɗa jam tan aɗa sen mawɗo o ko ɓiyam ummu ça va bien alhamdulillah mi lelima tan taw mi daarima hanki mi daaraki ha weeti ɗum tahi lelimi tan mi daarima no way continue ɓiyogol ma ayi madam an kay ko jontaɗo ah gogo an kay ko jontaɗo no haaldata ɗum seskata to do gogo am ko jontaɗo Jontaɗo. machallah mention spécial min guite leydi guite leydi Masallah. leydi koye kaali guite leydi joni andi no mbatten accu wiya mi hewde mi yaati nder mi juula somi juuli mi ara jokketen haala aha faami Masallah. bawi bo a fotani kam ɗo ɗo bamma ko ndanan bayam ko nanan ayi ƴettata ko moƴƴani wallahi bayam ko nanan jooɗo sottoɗa meni ngara nen a yertide meni ngara on kertide on cikka nokkuma ngal wata on kertide amadou wonani ni koko laylay ami wi ɗanaki ha weeti eyyi ko haɗi mo ɗanaki sato mi joyi so ala amadou affaire o yaadu hen haqqille eyyi affaire o wona takos mbaɗona golle Ala. aɗa gollaha aɗa andi affaire o jamma woppanmomo ɗano woppanmomo ɗano
te koye lewru koor ko ngoni salatu kadi so noddinama salatu so noddinama kala ko mbaɗanoɗa woppu non on ayi annuɗa mono kono aɗa hawji ala mi haalade no aɗa hawji a ɓoy joɗade no aɗa atta mbiɗa hawji ka ɓoyɗo an to gonɗa o sahaa ɗo yimɓe nde paasiɗo on miijo juuɗaɗi ɗi miijoji ko mbaɗi périmé ha jombajo wimi hanki mi ɗanaki na ɗanaki nono wi mi ɗanaki ha weeti ayyana an kam woni jottonɗa ha ɗo oɗo heure a ɗanaki ñalawma no danirtumi no ɗaɗɗo galle o ene wi tek bulwi ala dara ala e yewtata lella puftinaji e maɗi e seeɗa mbiya mum famani a yii dow ɓe berti ɗo e wona mbinoda kam ɓe kumtaki ɗo ɓe koɓe yahoɓe sinkori yoni ɓe kalani haydara aɓeni te guila ñalawma dow jooɗi aɓene nder suudu ndu kanko e debbo hay dilli a nanta ko taki ɓe dilla goto ko gonɗen oɗo ñalawma woni huufi joom suudu mum ɓe ɗanatako ɓe mbaɗa sies an mbiya ɗo dejjo mba gardinier tawɗa e yoɓete kalna kam visa Allah wiye ñalawma korko goddodira e rewɓe mumen ye yo goto kala woddo debbo mum yo goto kala anda wopo sa humto so humtima eyyi aɗa wawi wonde ko beeɗa kono mi haalani haala déjà koye lewru koto aɓe gonni nder studio a nanta bruit nanta bruit muye est ce que a nani holɗum est ce que mo wawi jaggude hoore makko est ce que mo wawi muñde debbo makko ettuni ɗum kadi wona anda minama en yoɓe jaltu tan minama en gonata dow suudu lelɗa ni mi lelol ni goto ɓaddata ko goɗɗo on ɗanoɗen nayi sohla lelɗen jewten mine ma mbiɗa a ko woni mine ma wonani mabɓe min maîtrise mon dañmi o a anda ko woni maîtrise nder mon dañmi o ka hasa debbo so leeli e sara mi wawa andude min ko Allah wi kam yomi hormi muña debbo ɗum wonani e worɓe foof awa andude ko woni ko nder awa andude ko woni ko nder min dara mi salli koyno min mi juula immo ɗo ɗo joɗɗa jaaha poftoyɗa mbimami yo ɓe kumtata ko ɗo de e ɓe mbino mi winoma ɗo ɓe kumtoto ɓe kumtata ko ɗo yoɓe jaltu ɓe jaaha par ce que min gueɗe tawi yagaji ɗi ɗo joni dara mi nodda yasin o ara wiya ɗumen yoɓe jaltugal ana andi min salli ko mi ara ɗum noddi yasin joni somi ari kiram aɓeni nder aɓe leeli gorko e debbo no siiri e nder suudu hay goto tawani wi toon ɗum ko haala e lewru koto yimɓe no hoori aɗa udda debbo komi naƴɗo ko komi naƴɗo ñande fof mi wimano haɗen no baba mawɗo bamma waɗi bamma addi ko madam ari ɗo ndekete lindo muyal mumen wanda koko gasi mi anda ƴetti police aji mumen ɓe gaari yero ala ko haalani anan ɓenni go ndeyarno noon gillani min ɗo jooɗi o yi gardien o wi ko ɓenni go nder haydara dillani te korka mi anda holɗum ala ko haalani min komi naƴɗo joni wallam hen kanko kadi aɗa andi kadi Aissata welani ha welani kono gorko ma ko gambo ko gambo de aɗa andi kono kadi ɗum ɗon fof wani babam kañumne wona ɓoftaɗo lelna bahno annen linde mumen e korka kadi banda men kadi aɗa ɗum kadi haaltaki yidde toon te yero instant o ko jinnoɗo suko debbo o ha ɗon wawi ha woni heeɓo fus ko ɓinduɗo ñorom en même temps ko hirde warata ɗum koɓe naati ko nder anda koɓe mbaɗat toon ɓernde nde jogori ko yaltude wundimo hen e min tawno ko baba tan ala probléme mais suko debbo mo ganduɗa ko koɗo famani ko kañum jatnimo ma torkin ɗum ɗo ñalawma elle o haaldu baba joni aɗa no mbatten eyyi sabela Aissata accu ha yimɓe kumto ha para soko Allah babam kañum aɗa andi kamɓe ɓe ɗiɗi ɓe foof programme maɓɓe famata naƴɗo min joni noon taari ko noon Aissata en wallam hen tan ha yimɓe kumto hande ha yimɓe kumto ala hande mbiɗa fappi komi tampuɗo wallam hen tan so yimɓe kumtiri daglan situation kay an jewentene tan noon leggen pour men
baba kono arnoɓe ɗo anene mina madame mbiyata ko ane madame ane madame tan eyi ko addu noon atti min ko fortade baba welani ha welani kono annene kadi aɗa muusi lijjidde an Allah waɗi altine jaw ƴettanima oɗo appartement wima ko participation mum lewru ya won hen ɗum mbawno wonde toon an aɗa andi jikku mo tawɗa o eyi kalɗa ko de jiiɗa altine jaw ƴetti ham appartement lewru gonga mi salaki altine jaw gañami ko ara toon andi kanko en tout cas aɓe weyima ko gañami ara tawmi toon ɗum waɗi jaami kanko wiyanimi yaltuni kanko altine wiyanimi yaltu kono ko min ƴeewi dal mo rokkuni ko mo gasi min mi jogo teddungal hoore mi yalta mi yaha eyi mi faata to mumminomi ɗo baba dato gasan taw a faami annene kadi aɗa yiɗi probléme aɗa andi jikku yaro aɗa andi son goni ɗo hay goto kadi hoorata ɗo ko andi ko nangue tan pooɗe nduure minenne kadi min mbawa ɗum jiiɗi probléme ko an sabu min mi jippa hima te min ni d'ailleurs nde mi jippa hima somi jippinimama joni tawi hako dañmi ɗo ko a faami de par ce que mi famanima dal ka kiitaɗo eyyi oɗo joni garmi he cirindi faami banggue goɗɗo ay ɓuurol ani mo dañmi ɗo o o ko sooɗami ma wiyete eyyi so tawi yiyata ko probléme min komi minti probléme min gondan ɗo e galle he o wawa kam o ɓuurani mi wawde haalde o ɓuurani mi wawde ƴettade so ƴetti mi ƴetto so fike mi fiyamo so ngallimo mi ngallo ko on point tiré c'est ça neɗɗo ko neɗɗo tan o piyeɗa e ɓandu ma fof musat c'est ça kono wona e nder galle janano kam sama fuude saba jogi hen gueɗal ko ɓiye won ɗo o juuɗo gueɗal tan oui so ɗum mettimo yo huɓɓu ga so jooɗo hen joni baba taada yaari noon joni wadde arde hen gallam muk suudu nan toon muk o yetti la ilallah ko ɓiɗi famirata ɗo hen woni jippuma mais ala ko hay ko ŋaɗɗitimi ala toon mbiya yomi jippo galle ma mais an yako kalta ko dasata wonde kande garmi toon mi kuccinmi fof kaldi ɗum fof ƴeeñami ŋooɓami ngandumi an a jiganimi an eyyi ayni gattumde tan mbomi ouvert kadi oɗo o gorgol ma haskone giƴaɓe hokkumi respect c'est ma femme il faut paama ɗum ɗon baba min mi ittani ɗum ko debbo ma mbeɗa jaɓi ɗum kadi mbeɗa hokkimo respect mbiyata ko joom suudu ma kono noon hay jaam kala ko wona jaam ko jaam ɓuuri onon en gopponon yimɓe haala mbaɗan ganda hoorde tan nemmosi kono wiiɗa wadda hen kadi haala min komi ancien combattant eyyi j'ai pas peur de guerre moi j'ai pas peur de héros même au niveau de héros là j'ai pas peur surtout ma héros eyyi oui Victor Hugo kam fini kadi voilà c'est ma pour ça et puis c'est bon hein oui ɗo mi gona ko fasi fof mi ŋeera tan haala nifri eyyi moƴƴi min kam mi haalta somi haalnima a jaɓata haalam kono ma jabto dis donc haala bon parle de guerre oduma comme ça là madame chérie ñallejo on kuñinoma ñamdade quoi par ce que mbiɗo andi ani boyo on copain ngaji faam on bandiraɓe kon copain ngaji bon tan e wari noon mi waɗi mo aborder les sujets to mbaɗmomi aborder les sujets to mbimomi he an koyngal ma ko hoddum o jamani haade faami bébé Aïssa waɗi hen ndel wi kam ko gardo koɓe yahoɓe bon jinnumi famde kamɓe koɓe arɓe pour humtade walla koɓe harɓe pour jooɗade par ce que valise aji ɗi tagui ananne min ko kalantumani a fawani kam ɗo pour mbaɗa fenan ma sa yiiɗi andude ɗumnoɓe min honnamnomi ɗum eyyi jewta ko yoodi aɗa haala ɗum ha kay naka jiɗɗo kam wadde penowo
ka jiɗɗo kam wadde penaw sa wi kam yam namno kagar namnade kam boli kaji ma namnoɓe par ce que sa yimbimami namdumami kettelowo o par ce que an wonɗo guila nde min gari aɗa jalkino aɗa jala aɗa wayi comme no bertidu gandumi on famodiri information ɗum tagui namdumami wimami par ce que kala ko ñalle e makko waale ma kono mawniraɓe e miñiraɓe no wayi bonde noon mbaɗa bonde no wayi mujjude noon mbaɗa mujjude jiijam togo e makko on jiijam togo reyma so taw omo hoora aɗa hoora so hoorani aɗa hoorani onon ndendi fofof mo somi namdima firti komi namdimomo min je suis pas froid les yeux ay yero minen min jalat min pijat min mbaɗa sabouré a yero aɗani an ko musma ko Amadou waɗa ko consommé boyo anniyama an ko muusi kam hen ɗum ko boy ka jinnoɗo ɗum ko boy ka jinnoɗo ɗum wona boy ko boy wallahi ɗum wona boy ami ko min cuɓino o boy somi yiɗino boy o heɓata wona gon wallahi somi yiɗino boy o Wona heɓata gon. ɗum o boy ganduɗa tawa ko joddo tan duuɓi e ko fawi o yiyani gorko an o kala mo yi o natata e ko mum ɗum waɗi ɗum cukalel kala mo yi tan o natata e mum he je connais gila gonɗa e taronde aɗa haala termertuma mbaɗa nanma ko ɗum mettuma ka mawɗo peno ko Amadou waldate boyo ko no fawmo koyngal ɗum musma o yew a nani amadou ko waldata ɓoy woy comme no min woy comme no woni koye waldude e mbabba c'est faux c'est faux ande a waldata e boy an a waldata annita a waldata e man mam goto mi walde e ɓinguel ma ala probléme wala an ala mo probléme walduta way waldata e amide an leggal ma mbaldata troisiéme pied ma o ɗum fof no wawi pour won mi holluma min komi kalami ko mi wulani ɗum kanko noddanmi mi namdomo direct par ce que an to mi continue namdadema mami aɗa andi Amadou ay ɗum gañi aɗa andi Amadou amadou an kalani ɗo yaltude o dajit ko fane e taram somi werama mi itta ha laaɓa mi heela ɗum ha heela ko haajuma mi arantana sawi ko noon koye je me fou an ari gallam ko gallam mais est ce que ko galle ma mais yen an nde bonde gal ko woni way min tawi min tawi ko gañnomi haalde ko mi haalat ɗum joni min tawi mi arani mi yirano haalondema ɗum joni min haali min tawi qu'est ce que le problème ko gallam mais est ce que ça va ça ne va pas ça ne va ça ne va pas mais oɗo il faut o haɓɓe ar habam non an ceerno moodi ko mawnom ye tan cogui windal mo aaye oɗo ene foti windede aaye an aɗa foti aɗa namdi aaye an namdi aaye an badɗo ngo laaɓa baɗoɗo jeeyano resumi anda Ukraine arani ko kalantumami haala ka jarani kono heewa oɗo debbo mi anda bon neddo kam sa ɗano neddo mbawmi aɗa par ce que oɗo neddo tanket hoto yaltu tanket wona sontet kay mbimami ko julɗo woni ko foti hersude affaire caga ñalawma koor julɗo no foti hersude ɗum affaire cagayagal udda debbo yimɓe fof ɗo min desi ɓooyi minen min desi ɓooyi haɗa andi rewɓe amen ɗo somin belama min jaaha min lelo toon kono wonko min daara e ñalawma korka deuxièmement bon ɗum ko hakkude ma Allah ko wofi Allah e korka ka ɗum ko an e Allah mais min deuxièmement mi haldane ma mi haldane ma non mi haldane ma bon jinmi famde son kumtima ha para lobon kam suudu ndu virgule on quoi ɗum tan garmi haalandemo kumtari ni so taw kon dimo mbason fadde dow kumtari virgule on guilol joni son mbawa ɗum mboɗa anndi kon tuuya ñaamde on mbayri ñaamde ko safi on mbayri ñaamde ko weli ñaame son pari virgule on mam mum heɓata ko metti laabi ɗiɗi oya an min metti laabi ɗiɗi o heɓata mo gollumi ɗo o so tawi ɗum mettimo o maayat paguene ɗiɓe ngel on nden fiyamo ngal hoto ɓoccito ɗigoɗam ko Amadou Amadou ko an sakkille min sakkille ko min sakkille
ko mawɗo piyata mawɗo gonda e fiire mawɗo gonda e fiire. Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.